Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto bela jamma bela wona laccire saño sa gela jamma bela ko kolli ñañoji jurnira noon en garti hande yidde jokkude ɗo yewtere nde puɗɗinɗen ko fewri e sowru gandal nde mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam joni noon eɗen jokka ɗo e tumbitere tataɓire nde hono debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique peeje tubakoɓe bonɗe gam jimde ɓalejo e ji gasata kono hande ene jeeya e ɓurɗo huterede pawiɗe e hakkeji rewɓe sukaɓe dariɓe e sinude peeje pewjaɗe e nokkuji ɓurɗi suuɗade nana caari e leyɗele Afrique saroɓe ɗen peeje ina keewi gueece ɓe hen ko tubakoɓe liggotoɓe e pelle ɗe gona laamuyankoje toppitiɗe ɓamtare walla ko nandi hen ɓe hen ko ɓaleɓe Afrique wona wallidiɓe pelɗe ɗe kalɗen dow ɗe walla wona anduɓe liggotoɓe e janguirɗe towɗe walla boom e duuɗe jaabi ha tirdi ɓeɗo foof noon fandare mumen ko wotere bonnude inde ɓalejo ko faari e hakkeji debbo e suka beele ma rewɓe e sukaɓe Afrique mbaylu hakkillaji mumen naata e peeje ɓe pewjanta ɗumen nde ɗen peeje noon ɗo jeehi garti foof mujiba mumen ko ɗaynude ɓalejo haaɓe ɓuura fewnitade mum so tawi lowama hakkillaji rewɓe sukaɓe wonde koɓe hiiɗaɓe ɓe ngala gueɗal ngal ɓe kandi rendoji mabɓe ɗum ko haaɓe calto jabde kuule ɗe ganduɗa ko kañumen goni calɗi ɗin rendoji rewɓe sukaɓe noon so ndumtima rendo gon rendo famɗan doole so reynaki ni ko maayo ko leelani jogori wonde ni woni en garti e pingu mo kalnoɗen e rogere men dow nde pingu o lowa hen ko posone kono pingoɓe ɓe mbiyata pingateɓe ɓe ko pingu cammirtowo tooke rendoji mabɓe nanni e mabɓe ɗi ndeke noon yonti ƴeewen koɓe mbiyata eɓe cafrana rewɓe e sukaɓe ko gadorɗen rewɓe debbo ɓalejo e wiide mabɓe ko dawɗo bongol e bojji hatanteɓe tubakoɓe walla ɓaleɓe dariɓe e yoltude hujjaji rewɓe ɓaleɓe ko debbo ɓalejo ɓuuri boorede e rewɓe foof debbo no wiyete debbo ɓalejo ala gueɗal e rendo mum ko kiiɗaɗo ko kalfaɗo kalfandi musɓe to banggue ngaalu debbo ala ko firti ɗum yeru mum ko debbo ko ɗawaɗo leydi woni jomum wawa jiyande hoore mum leydi so tawi koto banggue welamma fittandu yoltoɓe hujjaji rewɓe Afrique mbi ko debbo ko humane tinani seere tinani hayto banggue lelde ko gorko weela foof ɗum waɗata yehini ha woodi wiɓe ni ko rewɓe kaddinte ko ha haɗa ɗumen takmitade ndehe noon e guile mabɓe welamma debbo heftinaka e rendoji Afrique ha joni dey e hujjaji ɗi ɓe ɓuuri wawde weynude ene jeeya hen piggal ngal debbo heewi fiyede tawa ɗen piile nanguira ko bolle puyɗe hayso fittandu jomum yeehi hen jomum heewi ko nilde tawa gorko kañum ene ñaaƴa ɗo ñaaƴanno to banggue hakkeji ɓe mbi ko debbo e gorko yo poɗɗorip ko gorko heeɓi debbo heeɓa ɓe mbi kadi debbo yo jangguine beele ma pinal mum ɓeydo sibu so pinal debbo ɓeydima ko pinal rendo foof ɓeydoto tawde ko kañum ɓuuri doole e needi e suka ha joni dey eɓe jiiɗi kadi yo debbo acce e saago mum to banggue gilli mum ñantugal mum ha e jogagol ɓandu mum ɗiɗo hujjaji gaddani ɓen dariɓe e yoltude hujjaji rewɓe wadde pelle e goomuji ɗoɓe keɗana foof ɓe ceerata e dadɗude batuji gam findinde rewɓe e susnude ɗumen kareli mabɓe ko beele kuule e sarɗiyeji moƴƴi e rewɓe ƴefte gasata ɓe dabba koye haare mawde ɓe goni e dow mum tiñen kaɗo haala ƴeewen so tawi wonko foti ñiŋede hen ko gonga debbo ina foti hokkede hakke mum ha timma ina foti hokkede hurum e teddugal kono yo haat ɗo foti haatde so haatnama lamɗam bonnat rendo dokken yeruji
rendu fof ina jogii needi mum, ndi needi jogii deejre e pinal rendu ngo. Alaa fof poɗɗo woppeede e sago mum waɗa ko wela fof, wona debbo wona gorko. So ɗum waɗaama rendu fusat, gondiigu naamdi ko gooto fof, woni debbo woni gorko, annda ɗo foti haadde alay sago gooto fof muñana goɗɗo on. To baŋnge dewgal mbiyen e renndooji mon hanki wonaa debbo tan wawneteno e dewgal no dariiɓe yoltude hujjaaji maɓɓe keewi wiirude ni. Hanki ko jinnaaɓe ƴeewantuno gooto fof debbo e gorko holmo foti resondirde. Ko jinnaaɓe ɓenninanno dewgal e kaake mumen, ko kamɓe ŋoggannongal haa ngal loosna nde ɓe ngoppita joomumen e koye mumen. Heewi ɗo ɓiɗɗo gorko nodda wiya min dokkiima kaari, joomum suusaano fawde hen huunde so wonaa mi jaɓi. Ɓiɗɗo no debbo ne koye ngollal laawol tan rewneteno. Nden mi yiɗaa kaari heewaani, nde waɗi noon yimɓe fof poti kañumen fof njiidi ngurdam. Hannde noon aduna wayliima, wonaa koye jamaanu kaalis. Mo alaa kaalis fof heewaani dillinde ɓernde suka debbo. Jogiiɗo kaalis fof ina waawi resde mo yiɗi, ina waawi hoynaade ni mo heɓataano hanki sibu aadaji. Ɗo noon ko goonga, gorko ɓuri welliteede e debbo sibu tawde kaalis yiitetee ko haa teeru walla bom ma yaltane leydi. Ina wayno debbo daɗaamo e danndu kaalis seeɗa. Kaalis noon ina heewi jarabi. Hannde heewi ɗo needi ɗunngu moƴƴaaku walla waawde golle natti ƴeeweede garɗo jamde. Jinnaaɓe keewi naamdaade ko mbele joomum ina teddi poos. Ko ɗum ɗo addanta woni sukaaɓe rewɓe dokkeede ɓe njiɗaa. Worɓe ɓee ne kañumen wonande tamɓe kaalisaaji mumen ɓe, kañumen kam taƴi ɓoggi hankadi, komo mbela ndesata mbawnetaake hankadi. Heddiiɓe ɓe ngalaa kaalis ɓe haa jooni koye tamande jinnaaɓe heddii no rewɓe ɓee nii. Ɗum ɗon noon ina jeyaa ko saabi ɗum e nokkuuji towri ɗi fof, worɓe jooni ni hay rewɓe ngokkanta waɗannaade. So en ƴeewii fuura hannde sukaaɓe rewɓe ɓe ɗannotonooga ko kañumen keewi e teeruuji ɗi hannde. Ɓe hen nana mbindi, e hen nana njeeya, taƴɓe ɓoggi haa laaɓi ɓe nana njeeya ko Allah halfinno ɗumen. Ndege noon hay sinno dewle waawnere ina ngoodi e renndooji Afrique ɓaleeɓe, mbiyen ɗum wonaa kanji tan keerori ɗum. Gila aduna fuɗɗi haa aduna gasa ɗum waɗan tan. Kono ɓuri waɗde fayida fof ko so tawii en ƴewtodiima tawaten ko kaalis heɓnii huunde nde ɗo yettoynoyi. Te aduna kaalis addi ɗum e mon ko ɓeen dariiɓe e hannde ina ngulla ina luuka yo dewle waawnere ngoppe. Yo ɓe nganndu kam ko kaalis jogii walan aduna o fof. Hay to leyɗeele maɓɓe to alaa fof ko neɗɗo waawaa balloraade kaalis haa teŋti noon debbo walla gorko mo yiɗi so fuuntu so waawnu. So tawii koto baŋnge jangde debbo ne mbiyen gulaali keewi kono golle ɗe ene pamɗi. Won e yoltooɓe hujjaaji rewɓe mbii ko ɓaleeɓe njiɗaa jannginde sukaaɓe mumen rewɓe sibu eɓe nganndi so debbo janngii daƴat ɓoggi njiimaandi ɗi worɓe ƴefti ina karsi e daaɗe mumen haa tiiɗi ɗi. Mbele ɗum ko goonga. So en ƴewtindiima no jangde école ardi e ɓaleeɓe Afrique, ma en paam ko haalate ko ina woɗɗi goonga no feewi. So en ƴettii Sénégal no yeru ni, tawaten ko école nde addaa nde addiraa ko haa wayla hakkillaaji yimɓe watta ɗumen wumɓe dewus, rewooɓe tuubakooɓe no peewndi rewrata e gaynaaku ni walla no ndewna rewrata e joomum ni. Federba ettanno ɓiɓɓe worɓe ɓe folno jinnaaɓe mumen, daha ɗumen o nawa ɗumen to Ndar to école des otages woni duɗal fawaaɓe juuɗe. Holko ɓeen janngintee e ngal duɗal? Ɓe janngintee ko añde neesuuji maɓɓe e yidde pinal tuubakooɓe e neesuuji mumen. Heewi yaltuɓe toon Federba e lomtiiɓe ɗum joƴƴitini ɗumen koye jappeeje ɗe ɓe teddunoo e baabiraaɓe mumen tawa wonaa leƴƴi mumen piili ɗumen ina
dagna kuule e sarɗiyeji tubakoɓe e dow koye yimɓe. Sariyaji e kuule ɗe ganduɗa mbaɗira ko ha ceena ɓalejo e pinal tubakoɓe. Nden tubakoɓe ɓuuri fewnitade laamu men jooɗima tigui rigui inde duɗal ngal wayla, watta école de fils de chef, woni duɗal ɓiɓɓe lamɓe. ɗum koye guyka hakkillaji jeyno sibo haydara waylaki eko wonno e mujibu duɗal ngal, woni fawde juuɗe e ɓiɓɓe darinoɓe ina kaɓa e laamu tubakoɓe beele mabɓe ndeeƴ e waylude hakkillaji sukaɓe fonnoɓe lomtade jinnaɓe mumen gila koɗi kecci lowa hen miijoji kesi. Koye nder ɗen ɗon peeje bonɗe Faidherbe nanguno Sidiya Diop ɗi datta yalla mo waalo. O wayli inde mum o watti ɗum Léon, ko ɗum adanni on andirede e bindi tubakoɓe Sidiya Léon Diop. Nden Sidiya jofni jangde mum e duɗal fawaɓe juuɗe Faidherbe nawmo Algérie yo jokko e jangde makko. Nden o iwri toon o joƴƴitinimo e jappere waalo. O yakurino ko Sidiya ɗiggi hankkadi, kono ɗum haɗani Sidiya fiɗɗitade haaɓi e Faidherbe. On wattindini ko rendindemo e Lat Dior yo nangumo e dabba Sidiya yaltina leydi mum maayi artani. Sidiya hay sinno Faidherbe ala foof ko waɗani beele ma fulkiɗe hakkille mum o waylaki. nde o felliti habde e Faidherbe o rutti e hanki, woni o moori hoore makko no jambareɓe tinɓe koye mumen mbaɗanno ni. Waɓe no Sidiya noon hay sinno ina gonno e on jamanu mettuɗo ne kewani. Yero Booli Diaw, Alboury Ndiaye, Sira Basso e woɓɓe hewɓe ndewi e ndeɗo jangde nde suuɗanoki e yidde waylude hakkillaji jangoɓe watta ɗumen hakkillaji jangoɓe mum watta ɗumen tubakoɓe ɓaleɓe. Faidherbe haɗano tan e ngal ɗo duɗal. E jamanuji mo kalateno ɗo koninkoɓe tubakoɓe goni foof tawara ko goddodirani e arɓe tubnude ɓaleɓe nanna ɗumen e diina Annabi Isa. ɓene koye mumen joguino ko janguirɗe mumen ɗe ganduɗa wona ɗemgal farayse tan janguinteno hen, sibu diine ene jeeno e koɓe ɓurno ƴellidde. On aada noon ha joni ko kañum dogar hay sinno duuɗe ɗe mbaylima tigui rigui. Ko guila nden joguiɓe peeje tubakoɓe kolliri wonde so eɓe jiiɗi jaalade tigui rigui alay saago rewɓe jangguine, sibu ko kamɓe jogui needi sukaɓe. ɗum ɗo firti tan ko soɓe mbawi waylude hakkillaji rewɓe e duuɗe mabɓe eɓe jenana ko ɓooyi juuta ko foof ɓe dañata saago mabɓe e renduji ɓaleɓe. waɗi noon ko rewɓe mbaylata hakkillaji sukaɓe mumen, ɓen sukaɓe noon ko kañumen gontoyta mawɓe janggo. Ndege noon hay sinno dewle wawnere ina goodi e rendoji Afrique ɓaleɓe, mbiyen ɗum wona kanji tan kerori ɗum. gila aduna fuɗɗi ha aduna gasa ɗum waɗan tan. Kono ɓuri wadde fayida foof ko so tawi en ƴewtidima tawaten ko kalis heɓni hunde nde ɗo yettoynoki. te aduna kalis addi ɗum e mon ko ɓen dariɓe hande ina gulla ina luuka yo dewle wawnere goppe. yoɓe gandu kam ko kalis jogui walan aduna o foof. hayto leyɗele mabɓe to ala foof ko neɗɗo wawa ballorade kalis ha tengti noon debbo walla gorko mo yiiɗi so funtu so wawno. so tawi koto banggue jangde debbo ne mbiyen gulali keewi kono golle ɗe ene pamɗi. won e yoltoɓe hujjaji rewɓe mbi ko ɓaleɓe jiiɗa jangguinde sukaɓe mumen rewɓe sibu eɓe gandi so debbo janggui daƴat ɓoggi jimadi ɗi worɓe ƴefti ina karsi e daaɗe mumen ha tiiɗi ɗi. beele ɗum ko gonga. so en ƴewtidima no jangde école ardi e ɓaleɓe Afrique ma en paam ko haalate ko ina woɗɗi gonga no fewi. so en ƴetti Sénégal no yeruni
tawat hen ko école nde addande addira ko ha wayla hakkillaji yimɓe watta ɗumen wumɓe dewus rewoɓe tubakoɓe no pewndi rewrata e gaynako ni walla no ndewna rewrata e jomum ni. Faidherbe ƴettanno ɓiɓɓe worɓe ɓe folno jinnaɓe mumen daha ɗumen o nawa ɗumen to Ndar to école des otages woni duɗal fawaɓe juuɗe. Holko ɓen jangguinte e ngal duɗal? ɓe jangguinte ko anje nesuji mabɓe e yidde pinal tubakoɓe e nesuji mumen. Heewi yaltuɓe toon Faidherbe e lomtiɓe ɗum joƴƴitini ɗumen koye jappeje ɗeɓe teptuno e babiraɓe mumen tawa wona leƴƴi mumen piiwi ɗumen ina dagna kuule e sarɗiyeji tubakoɓe e dow koye yimɓe. Sariyaji e kuule ɗe ganduɗa mbaɗira ko ha ceena ɓalejo e pinal tubakoɓe. Nden tubakoɓe ɓuuri fewnitade laamu mumen jooɗima tigui rigui inde duɗal ngal wayla watta école de fils de chef woni duɗal ɓiɓɓe lamɓe. ɗum koye guyka hakkillaji jeyno sibo haydara waylaki eko wonno e mujibu duɗal ngal woni fawde juuɗe e ɓiɓɓe darinoɓe ina kaɓa e laamu tubakoɓe beele mabɓe ndeeƴ e waylude hakkillaji sukaɓe fonnoɓe lomtade jinnaɓe mumen gila kodi kecci lowa hen miijoji kesi. Koye nder ɗen ɗon peeje bonɗe Faidherbe nanguno Sidiya Diop ɓi datta Yallah mo waalo o wayli inde mum o watti ɗum Léon ko ɗum adanni on andirede e bindi tubakoɓe Sidiya Léon Diop. Nden Sidiya jofni jangde mum e duɗal fawaɓe juuɗe Faidherbe nawmo Algérie yo jokkoye jangde makko. Nden o iwri toon o joƴƴitinimo e jappere waalo o yakurino ko Sidiya ɗigui hankkadi kono ɗum haɗani Sidiya fiɗɗitade haaɓi e Faidherbe. On wattindini ko rendindemo e Lat Dior yo nangumo e dabba Sidiya yaltina leydi mum maayi artani. Sidiya hay sinno Faidherbe ala foof ko waɗani beele ma fulkiɗe hakkille mum o waylaki. nde o filliti habde e Faidherbe o rutti e hanki woni o moori hoore makko no jamreɓe tinɓe koye mumen mbaɗanno ni. Waɓe no Sidiya noon hay sinno ina gonno e on jamanu mettuɗo ne kewani Yero Boli Diaw Alboury Ndiaye Sira Basso e woɓɓe hewɓe ndewi e ndeɗo jangde nde suuɗanoki e yidde waylude hakkillaji janggoɓe watta ɗumen hakkillaji janggoɓe mum watta ɗumen tubakoɓe ɓaleɓe. Faidherbe haɗano tan e ngal ɗo duɗal e jamanuji mo kalateno ɗo koninkoɓe tubakoɓe goni foof tawara ko goddodirani e arɓe tubnude ɓaleɓe nanna ɗumen e diina Annabi Isa. ɓene koye mumen joguino ko jangguirɗe mumen ɓe ganduɗa wona ɗemgal Faraisa tan jangguinteno hen sibu diine ene jeeno e koɓe ɓurno ƴellide. On aada noon ha joni ko kañum dogata hay sinno duuɗe ɗe mbaylima tigui rigui ko guila nden joguiɓe peeje tubakoɓe kolliri wonde so eɓe jiiɗi jaalade tigui rigui alay saago rewɓe jangguine sibu ko kamɓe jogui needi sukaɓe. ɗum ɗo firti tan ko soɓe mbawi waylude hakkillaji rewɓe e duuɗe mabɓe eɓe jenana ko ɓooyi juuti ko foof ɓe dañata saago mabɓe e rendoji ɓaleɓe. waɗi noon ko rewɓe mbaylat hakkillaji sukaɓe mumen ɓen sukaɓe noon ko kañumen gontoyta mawɓe janggo. hande tubakoɓe ala koɓe goppi e rewɓe hayɓe janggani Faraisa ɓe ɓe ndewnata polkiɗgol hakkillaji mumen koye jangde ɗemɗe ɗe muyni ɗe. ɓen ko pelle ɗe gona laamuyankoje ɓe keewi darnande ɗumen ɗen pelle dariɗe e waylude hakkillaji rewɓe
mbiɗen coomortu e ko ɓe jangintaɓe ko miijoji ɗi ngannduɗa so ɗi loskama tawre ko eɗi goɗɗi yaadude e ko rendoji Afrique cohli tigui rigui walla bon ɗi daari ni koye sokkude ɗaɗi ɗin rendoji. ƴetten yeeruji hande o pelle kewɗe walla laamuji laamaɗi nana kaaɓe yo kaddingol rewɓe woɓɓe ene heewi e leyɗele Afrique ɗo kaso e alaman ndewnate e kaddinɗo suko debbo foof. hatanteɓe tubakoɓe gadi ko woyde bojji kiisɗi mbi wonde rewɓe ɓaleɓe ko haɗaɓe dakmirade sibu haddinede ɗumen. ɓe mbi ɗum ko gañamtumagu worɓe rewi ɗon. worɓe jiiɗi tan ko herorade kañumen tan beelamma dakmiragol. ɓe kaɗani ɗon ɓe duñ doctoreɓe yo gomɗin wonde debbo kaddinaɗo woɗɗodirani e leggal jorgal walla haydara tinata so tawi rendi e gorko. kono ɗin bojji hay goto tinani no ɗi deƴƴiri guila doctoreɓe rewɓe ɓaleɓe haddinaɓe holliri wonde kañumen ina jetti Allah sibu nde ɓaɗi worɓe mumen foof ko beelamma mawɗo dañata hen. nden hatanteɓe tubakoɓe e siburuji mumen tawi ngal ɗo damal kam uddama ɓe uddi dame goɗɗe. ɓe mbi kaddingol debbo ina wawi warde joni kam natti hadde ɗum dagmitade tan e wiide mabɓe ƴiƴam jaltojam e mumdam ina wawi yoɓorade fittanu mum. e ngon yeeso kadi ɓe maahi yeeruji kolliroji debbo ina ŋaɓɓini warago ƴiƴam ina yalta yeeso mum. hay filmaji kolliroji rewɓe nayeɓe nanguɓe gueece ina tara cukalon ndewon keccon tawa ina tonguili layseraji belɗi walla labbe laggade ha mbayno pemborɗi ni ɓe jaltini ɗum hen. heddiɓe ɓe tawi ko sida ɓuuri hulminade ɓen kam mbi ko tokkitima guila waɗani tolbom haddade e ƴettude sida ko gotum. ɓurɓe ñeeƴude miijoji ɓe mbi ko debbo kaddinaɗo hay sinno jogui ko mbaadi neɗɗo ne mo wondani haydara ko debbo nattuɗo wonde debbo guila o musiba yani mum te ha maaya wonta heddu neddagal mum. woodi ni ɓeyduɓe e ɗum ɗo wonde cette taƴeteɗo kañum e soppude junggo neɗɗo walla koyngal mum poti ndeke kala baɗɗo ɗum ɗo foti ko ñaawede ñawode dufuɗo ƴiƴam tawa ko gamdiɗo. kono ɗeɗo peeje foof e mawnude haɗani leƴƴi ene keddiɗo keddino. ko nden fewjoɓe tubakoɓe gaddi peeje goɗɗe tawde koka dognani jullare ɓe mbi yo min mbore banggue goɗɗo. woni woni pelle ɗe kalɗen dowɗe gaddi balle ɗum ko maaroji ɗum ko machine aji unoji ɗum ko machine aji ñootoji e ko nandi hen. ɗen balle noon e heɓata ɗum so wona ƴirtiɗo karmini kaddingol rewɓe. ɗone yimɓeɓe kolluɓe ɓe ɓurani ɗumen hakkillaji ko yaawi ɓe noddu pelle ɗe ɓe joowi paakaji e laysataji yeeso nulaɓe mumen ɓe mbaati ɓe gondi ɓe goppi kaddingol rewɓe ha laaɓi. ni woni maaroji pecca machine aji dokkira kono waɗɓe ɗum ɓe ina keppa ko paseroji e toyataji karlito haaɓe gonta ɗo ɓe gonno. woni e nokkuji ni joɓanoɓe yo cembin suhaɓe haddinteɓe ɓe e salade kaddingol dañi hen ko hersini sibu ko ɓen suhaɓe koye mumen kaali e ɗemɗe mumen mbi yoɓe goppi ɗumen e aadaji taniraɓe mumen. heyi ko ɓuuri raɓɓidde haala kaddingol rewɓe sinno hanɗinanno walla haɗanno dakmirade walla waranno boom tawanno ko hay goto heddaki e leƴƴi ɓaleji baɗoji ɗum ɗi sibu ɗum fuɗɗi ko gila misira hanki. ɓe gandirta ko kalaten ko gonga tan koɓe mbadda ko kaddingol rewɓe warata hitande foof eko jontinoje walla jibinirgol ngol rewani lawol mbarata maɓe taw ina woɗɗodiri no feewi. kono noon kalis mo wiyoɓe ko cellal mabɓe woƴi ɗumen mbaɗata e haɓade kaddingol rewɓe ɓuuri hewde to woɗɗi
e moɓe mbaɗata e leɗɗe joncinoje walla wallude dewadidi en no jibiniri tawa koye kisal. ala ɓe ɓuri softande kay ko wallude rewɓe e peeje kadoji ɗumen ɓamde deedi wona jibinde e kisal. ɗum hollirta tan koko ɓe peññini dow ɓe mbi ko ɗum sañcintaɓe ko ene woɗɗi ko umminiɓe ko. umminiɓe mbiɗen ko wadde feere fof nde ina sara leƴƴi ɓaleji usta doole mumen kewendi mumen tonga pinal mumen haɓe mbawa jalade ɗumen ko alda e happo. ɗum ɗon noon gonɗini ɗum ko kareji goɗɗi ɗiɓi kaɓante rewɓe e wiide mabɓe. hatanteɓe ɓe e cooji mumen mbi ko rewɓe ɓaleɓe ko kañumen poti jeyde ɓalli mumen, mana debbo ko wela fof yo waɗe ɓandu mum, no wela fof yo liggoro ɓandu mum. won yaaɓe ni ha cembini rewɓe resaɓe e salade leldade worɓe mumen so tawi ñande hen ɗum arani e ɓerɗe mumen. heewi ɗo yiyete hande e rewɓe ɓaleɓe ina naalo pomate e tubakoɓe pewni tawa ko gojjinoji nguru ɓalew. rewɓe ɓaleɓe goppi nebameje gandanoje hanki naati e ɗe tubakoɓe ñubboji guri ɓalli kuftu ɗumen no huttaɓini. woni hen ni saabu rewde ɗumen cakkitoje sehilaɓe mumen tubakoɓe walla cooji mumen ɓaleji ceeri e dewle sibu yidde jeyde ɓalli mumen. doole e ɓen ɗon keewi ko wattinde koye otilaji ɗi tubakoɓe garata weltinde pittali mumen e humpitade no rewɓe ɓaleɓe mbayi. ene waɗi hen ni funteteɓe nawe leyɗele mbaɗe no Europe walla Amérique ni udde toon e cuuɗi sayeɓe waɗeɓe ina kesto. e nder ɗum ɗon kala gorko dariɗo e hartade debbo mum walla sukaɓe mum rewɓe ko yawi takke cukuñagu wileɓe tubakoɓe walla maccukon mumen e korkon mumen mbaɗa ɗumen dera tourna ɗum ko ñaami e ko ñamano foof. laamu yon nesko kon gooti kuule ɗe ganduɗa ñande foof ko bonnata e dewle e ko carata galleji hay goto wawa wiide ko ni poti. ko cellal ɓalli kone yooɗani heewi rewɓe mayɓe walla dañi ñabbuji bonɗi caggal nde jiiɗi serde e guri mumen ɓaleji. pomate tubakoɓe fewnaniɓe ɗe ko heewi hen ko tokaɗe te laamu yon dañino kay ɗo ceki e ɗo pawi alaman kono hay mbubu ɗojani ɗi mubbu guite ɗi mbayno ne ɗi jiyani haydara ni. ko gambi tan laamu mum felliti ƴeftude kuule kaɗoje neɗɗo waylude nguru mum. pelle goyenannoje rewɓe ɗe kañumenne kadi ustu darɗe mumen sibu hay goto yiiɗa mettinde ɓerɗe joom isinaji hen tubakoɓe ɓe ganduɗa ko kañumen jowata e yimɓeɓe tooke bonɗe. hoto toppitiɓe cellal rewɓe e hujjaji mumen goni. wona rendoji ɓaleɓe tan jogui caɗele to banggue hakkeji rewɓe kono wayno ko rewɓe ɓaleɓe ala foof mo poti tampinede e welsindede e wiide won hen. may dutto e hakkeji rewɓe e rendoji hanki kono haade ɗum ƴeewen holno tubakoɓe sirga neniɓe e rewɓe ɓaleɓe e lirde caɗele mumen foof e karwal hollirta kañumenne. woni duuɓi seeɗa won joom suudu mawɗo leydi jeyadi e leyɗele ɓurɗe hewde doole e aduna o holliri ko wona ko debbo tubak dañi caɗele foof walla lawol. nde laati wonde gorko makko ene fijjanno e debbo goɗɗo o nawani on to ñawore yo ittu dewgal makko. ala o wallu gorko makko e rondade ko yimɓe leydi makko kalfinno ɗum ko. kala garɗo ina urno hunuko makko o jaɓoto ɗum tan ko hakkude makko e joom galle makko goɗɗo ala hen lawol. ko ɓuri rabbidde e haala tan o bonnani dewgal makko ha hande omono wondi e joom galle makko.
yeru goɗɗo won windande wotere yalti e internet nde faari koye piggal rewɓe e leydi Angleterre nde holliri ko rewɓe nayi fof hen goto fof ko piyeteɗo te yontere fof rewɓe ɗiɗo piggal ina wara ɗumen. Windande nde holliri kadi debbo goto gandaɗo e cinéma hono Liz Taylor fiya ha wofɗi watti ko yarude 6D goo rewɓe worɓe ɓe juuɗe mumen kela walla ñiiƴe mumen cola limotako e leydi Angleterre ndi. Kono ɗum fof e waade noon windande nde holliri wonde ina saɗi debbo gollittoɗo hay koreji mum ɓurɗi ɓadade saabu noon pelle daraniɓe hakkeji rewɓe ɗe ganduɗa ina keewi e leydi Angleterre. Faray sen woɗɗani Angleterre ɓoyani no feewi ko debbo goto baɗowo cinéma fiya ha maayi tawa ko gondiɗo mum gorko golli ɗum ɗen golle bonɗe. Ha joni joyi e Farayse joyi jo fof saktoɓe kabaruji limtat rewɓe ɓe warɓe hanɓe wurtaɓe e warde rewɓe wargoji bonɗi caggal nde mbawni ɗumen mboomi. Ɓeɗo worɓe kam ina anda hakkillaji mumen kewani kono ñande fof won worɓe wiiɓe kes janata e rewɓe mbawna ɗumen won wittoɓe cikki ɗum ɗon heewi sabade ɗum ko won koltugu timmani cofnowo gorko fof mo wawa gorago mum. Kono noon oto yejjire wonde wawnude debbo ko hunde ronade e pinal waɗeɓe te to iwi to ina woɗɗi ko heewi e daari mabɓe paati koye guyka dagol walla tetere rewɓe hakkude worɓe. Hare hakkunde Grèce e Troie saabino ɗum ko Paris diftade debbo Ménélas hoddi hen leydi mum caggal nde ɗofta e darol Fatimata bidani to Masina nde debbo pullo diwɗi jambreɓe fulɓe fof ngari ina ƴama goto e mabɓe fof holli ko ndimagu e needi timmude nde Fatimata humdana e goto e mabɓe ne kay heddiɓe ɓe jabba dambude yombayɓe ɓe hande dambiti fof te ala e mabɓe fof miijiɗo wadde ko Paris wanno Ménélas ko. Ndeke noon so rewɓe ina piye ina baglite ina mbawne ɗum hawnaki e leyɗele waɗeɓe koko fuɗi tawde noon cikku waɗɗani jomum joyi jo fof musibbaji mbaɗat alay saago. Tubakoɓe noon e joƴi mumen nde goto e mabɓe yani e debbo fof ɓe keewi ko nawde ɗum to docteur eɓe ƴeewe so tawi jomum wona mandilɗo eyyi walla so tawi ene jogui eko nandi hen walla tawi wona mandilowo kutortoɗo leɗɗe kawjinoje. ɗum noon maro ko ɗo katten ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi. On jarama.